air. Station farba wonɓe walin liggode degi a limbi o kala wayno leydi holmo totti administration ene wayno leydi ɓe mana ɓe rokki liggeyi aɗa jaɓa ɓiye won docker so tawi ɗo tolli noon ɓiye jangga ha heɓa licence nawe port ene rondo marchandise uji enjeji sukaɓe jeeyataɗo koye men no ɓuuri ɓe foof ko port goni mbaɗi pare joni an so tawi mi heelima somi faami haala ma way kono an ka aɗa jogui candidat ma ko on tan gonɗa e jingande jibsi quoi wona jingande jibsi jibsi ko liggi ko ene ɓuuri hoore fonde jibi nawama Louga e hoore fonde ko ɓuuri Louga o régli ɗum Louga ko région nde ummi Louga holto fayi Kaolack combien de habitant woni Kaolack o dirisi ɗum nde ummi toon to fayi kees o fewni kees nawde e hoore fonde ressource gonɗo ɗo so tawi Allah hokkimo miijo makko hakkilantagal makko omo arta e commune makko ko liggantono yimɓe janamɓe ko omo liggano ɗum commune makko o yaha ha Farba Ngom yaha waɗa déclaré waɗa complice e certaine ministére uji ɗi ganduɗa ɗe pawata koyɗe men ɓe guittamo e golle makko non ɓe mbawa wadde o licence non ɗum a tum tan ɗum kam a tum tan kon laaɓanima kam ko Farba Ngom jippinimo o jippima billahi llazi la ilaha illa hu so tawani wonano oɗo campagne omo andi ko piyaɗo ha paari o jippintamo par ce que omo andi ko piyaɗo ɗo tourni foof koko laaɓi ceer par ce que Farba ala militant e nder boso yahande yimɓe ko jalte makko ha laaɓi koɓɓilo naaɓe koko jalte makko daabe naaɓe koko jalte makko a faami de ɗum de feeñani he caggi jafan ha laaɓi jafan jeeya ko commune makko ɗum ko commune makko commune ore fonde kalanmami commune ore fonde ala ɗon neɗɗo lumbal baalaji o wullama toon asde balla a yi asde balla ɗo maire hoore fonde jeeyaɗo a yi asde balla ɓen ko waɗi décidé mbi jiiɗa maire o a yi jakiri a yi wuuro moolo ala ɗon militant a yi ceski a yi jorbiwol a yi feelu a yi wuuro moolo a yeehi e sangre nde haalo wiɗ yo Allah wurnen haalo wiɗ kadi min mbaɗamo alerte woto waɗ pentere e diwan amen woto ar e région ji amen yo haad diwan makko woto ar e commune amen campagne somo waɗa campagne yo maire gonɗono yo yaltu waɗa campagne wa amma ɗum min kalano président de la république Macky Sall woto Farba Ngom ar e commune amen ne waɗa en campagne yo waɗ commune makko campagne ɗum ɗo wona présidentiel ɗum ɗo ko campagne mairie ji neɗɗo fof koye commune mum haɗata yo haɗe commune makko omo jogui commune o wawa wonde Fouta o waɗa contrôlé ha Wourossogui ha Ogo hande yimɓe nodda kam ɗo ha Ogo yimɓe nodda kam ɗo ha Wourossogui omo nan toon jungo makko ha Guijulot te omoni dadi ɓiɓɓe miñiko nanɗo derkel ɗo yo won maire omo dadi ɗum omono dadi kaw makko nani Horkoƴere no japuɗon nani Horkoƴere ko baaɗiko ka miñiko woni Horkoƴere cikkum walla baaɗiko Guijulot ko kaw makko omon toon dadi ɗumen pourquoi o wiye jibsi wonta candidat jibsi ɓe jiida jibsi ko jangguɗo jibsi ko intellectuel nde janggata nde o tawaka ministére uji wadde ɓema complot ene jiiɗi yaltindemo ɗe nde jiiɓi janggata économie nde ɓe tawaka anani ɓe tawaka jiiɓi jogui ko duwaw a faami ko social waɗata e nder leydi ndi e corona social mom hay Farba ko waɗa o social mi anda social Farba non yimɓe o kal min mi anda social makko neɗɗo kadi sa yi kadi ko ɓawli kadi wi hen ne ɓawli ene wawi oɗon jogui oɗo an ka baɗomo contrecarré kono kam vraiment Farba ko baɗo social holko Farba wawi fewnandemi mi anda o wawa fewnandemi ko foti no gabbel zarra sako waɗamo compte wonɓe fewnande wax dëgg yàlla mi ɗaminaki e makko foti no 100 francs joni gimmoɗen e boosoya joni élection e mbaɗe kuptidin to banggue diwan Fouta o holno jiiruɗa maire uji ɗi ganduɗa ɗi tigui mana gonnoɗo kadi Macky Sall wi ɗumen ko ɓeɗo gontata kono candidat ji kewɗi parallèle mana gaari holno jiiruɗa ɗum candidat parallèle ene jogui ko gouvernement ko Macky Sall yamiri ɗum kanko yamiri ɗum kanko wi yo mbaɗ candidat ji parallèle keyni ko Adama Faye wona ko keyni Macky Sall Mame Mbaye Niang holto woni wona ko présidence o woni Mame Mbaye Niang waɗani candidat mairie Dakar Mame Mbaye Niang conseil so tawi Farba Ngom darima e nder daabiya ene wiya kala mo wonani Benno Bokk Yakar ko baɗɗo contre président de la république o haalani gonga Macky Sall wiyanima noon Macky Sall nde yeehi Paris min mbaɗi suivi ko Macky Sall haali Paris o wi kala gonɗo éli Benno Bokk Yakar ene jogui liste ji tawi ka APR walla gonɗa koye soutenir président de la république aɗa wawi ƴewde liste jaara liste o Casamance nan toon Mamboy Diaw c'est un inspecteur de domaine Mamboy Diaw Djibi Sy ko inspecteur de domaine inspecteur uji domaine ɗiɓe mbi koɓe goppita en wajiɓe sa yeehi ganduɗa hoorema oɗo docteur Thimbo c'est un docteur Fuutankoɓe pine ko sukaɓe moɗon gummi jangguɓe yaɓɓaɓe ene daari ene paaba on
onon mawɓe Fouta so on jooɗima oɗon dokke ujunaji tati te ɗum ɗon soon mbaɗi ɗum gadduɗon ko yawade ɓiɓɓe mon wonɓe caggal leydi ɓiɓɓe mon wonɓe caggal leydi ene nelda on jamma e ñalawma de million kañumen mahi galleji mon kañumen mahi jumaji mon hande ko laamu waɗnanon toon haydara saka oɗon mbaɗe corrompi 10 000 5 000 ɗum ko département de Matam o pop kala fonnoni kala jeyaɗo waɗe corrompi yo yimɓe piiɗum kala jeyaɗo ene waɗe corrompi yimɓe ɓe ɗum kaaƴ e Fouta ɗum fonno wadde sukaɓeɓe o bonni Fouta ngara aɗa jogui sac kalis min ganda ko ñangotoɗo min ganda o fewnata ko kalis min ganda ko o jogui ko machine ngaji kalis min ganda ko arme o yeeyata min ganda ko drogue o yeeyata neɗɗo jogo autoji mum waɗen kalis ha heewa ara e wuuro rewɓe jalta et puis rewɓe ɓe goppe ko mbatton ko rewɓe mon worɓe mon nani caggal leydi ɓe nani Gabon ɓe nani France jahon jolon sertaji gonon Agnam ha 3 heures du matin oɗon garta oɗon mbawi yanede oɗon mbawi warede oɗon goppi ɓiɓɓe mon oɗon ndewi e neɗɗo mo nafata on haydara ɓiɓɓe mon so gaddama ga henna kuddu taw ko fulɓe rimɓe yontaɓe so gaddama kuddu lawƴata ko boluji taw ne jogui maîtrise et licence mais ɗum ko liggey lawƴude boluji ayi inspecteur Djiby Sy ɗeɗo balɗe o ƴetti temedere suka debbo a meeɗa yiide mo Farba Ngom rokki liggey waɗana diplôme hawta hen a yawmal qiyamati ko contrat ji 3 mois 4 mois sa arani réunion makko o riwma ɗeɗo balɗe a yii inspecteur Djiby Sy temedere jeune fille jangguɓe o formi ɗumen pour ha mbawa fewnude kosam koye laaɓal forma hiccanki o rokkiɓe diplôme aji mabɓe sa yeddimi holluma o hokkiɓe diplôme aji temedere suka debbo jangguɓe ene jogori dañde liggeyaji moƴƴi ene liggo hen no nafta bandiraɓe mumen wona neɗɗo no ƴetta ɓiɓɓe diwan ene ndodo keesuji tawi o handini ɓeɗo sukaɓe kono ndono keesuji wona yo gar naata e administration no jolfuɓe ɓe naata koye administration liggo nafta Fouta hande ala jeune mo jiiɗa ɗo foof ene woni port koko rondi keesuji ha hoore mum ɓori ganduɗa hoore ma ko contrat jogui yoɓete 40 000 30 000 o adda 50 000 100 000 omo rokka mawɓe jama omo funta ɗumen yimɓe ne gulla ha yo farbari mi nani babiraɓe hewɓe sene birde Fouta joni mbiyata ko farbari Allah e makko bonnude diwan o ganda kene mbiye farbari ne pooɗa ɗum mbaɗata asuru hande e nder Fouta ça fait dire ko o bonni diwan o eyyi kurusaji mabɓe jogui farbari omo jogui haaliss Sénégal on waɗa pasare on bonna te président de la république Macky Sall kanko haalno o wi wonde o watta défendre hay goto guittowo kaaliss Sénégal ene bonna ɗum o jaggat ɗum tugui koye miñi ko e kanko e bawɗo wonde foof kala ƴettuɗo haaliss Sénégal ene waɗa pasare o wondata e muɗum o yatta e mum ngal jaɓɓal Macky Sall change ngal jaɓɓal minen amin jiiɗi président de la république min Farba Ngom ɓurani kam parrainage o ɓurani kam parrainage ɗo e galle mi waɗi 4200 signature min goto hay goto mi rokkani hay mbuɗo 4200 signature so tawi ko député jinno wonde mi wonat député so tawi ko sénat gononno mi wonat sénateur mi 4200 signature nde nawanmi parrainage wone de mi heeɓi ɗo 5000 signature tawi ɓe uddi janggo so tawi Macky Sall watti parrainage waɗanamo 10 000 parrainage ha aɗa faami woto fonto yimɓe minen min dokkata hay goto mbuuɗo yo ya amin bonna ɓiɓɓe janaɓe sukaɓe Foutanko fof mbatti yarda sangara mbatti wadde drogue mais ɗum ko Farba waɗi ɗum non ceerno Aliou argay ɗum Farba ala ko waɗi ɗum sukaɓe Foutankoɓe so mbatti yarde drogue ɗum yo jinna munen ƴewto ɗum Farba ala ko waɗi ɗum ko laaɓi kam min mi jinnomi ko yen ɓennu affaire Farba ɗo tan wona ay Sénégal actualité Foutankoɓe hande ala bawɗo haalde kalta tan koye Farba par ce que kanko bonni diwan neɗɗo wawa wonde min de manda yo neɗɗo yo ma hôpital uji yo addu lampaji yo waɗ forage uji yo waɗ terrain ji wiye mana bonni Fouta min de kam mi anda onon hande hunare an aɗa jaaɓi hunare phosphate gonɗo ɗo hol kaɓeteɗa wona kaɓeteɗa ko phosphate somiva min yeehi ha somiva hol kaɓeteɗa toon kaɓetemi ko mona yomi keɓ guesatane heɓtaka laabi temedde jeenayyi aɗa yaadi hen yaadani hol keptuɗe guese mon min mbiyata ko mana ko maire o min mbiyata inde mun hen les maire kamɓe tan mbaɗata ɗum kamɓe tan mbaɗata ɗum an a wawi heɓtoleɗi janandi wawa mi wawi heɓtoleɗi janandi ko kamɓe gon toon ɓe gadda safal ɓe injeji ɓe kefta leyɗele moɗon hande somiva e hunare a yii hande combien de milliards 2 milliards 500 millions par jour poussiére nana wara on ngala jeere on ngala hôtel moƴƴo on ngala hôtel de ville on ngala juma on ngala poste santé moƴƴo haydara pewna noon minen ɗum marsata e bosoye 750 milliards so tawi Farba Ngom e équipe mum koɓe jagguɓe kaali 750 milliards aɓe mbaɗira campagne nder Fouta soɓe mbawi ɓe nawta kalis janan wota ɓe jaada kaso par ce que tubakoɓe so tawi Djiby Sy joɗima e mairie ndi à Paris koko waɗata vérifié kala mabɓe joginoɗo mbuuɗo tubague italien walla tubague américain yo para yaade robos ofnata nden rewe mum koɓe jaggateɓe ɗum kewino doɗel kewi fanayi kewata e nder Fouta revenu Sénégal pétrole ko 700 milliards Sénégal heɓata par année
Fouta tan Bosoye tan so ɓe jeeyi leydi mum 750 milliards ça veut dire ko minen commune amen o ene waɗi gartam par ce que ene wawi taw ko 1000 milliards yeeya ɓe mbaɗa déclaré 750 milliards otol terubi ɗo signina mi tinani Oumoussiya tinani goɗɗo tinani min jiitan kene waɗa télévision les terres de Fouta a wandi 750 milliards avec les Italiens avec les Américains amin jaɓa woppirde ɗum noon minen ko Farba Ngom woto folto ande kam min kam woto folto min ay minen min jiiɗa nadde ɗiɗo haareji Oumar min kam mi anda heɗomi seeɗa Oumar heɗomi seeɗa ɗum minen min jiiɗa nadde haareji ɗiɗo min jiiɗa nadde hen kono Farba nana tooñami omona ɓurtina to kala komi cakinaki hen de omona ɓurtina par ce que woni omona ɓurtina omona woppa 7 ans hay ala biɗomo dande ala façon bonande fof ɓe mbaɗi yimɓe ne deƴƴi mais joni wadde pénétré e commune aji amen ene jagga miñiraɓe amen ne itta ɗumen e poste uji min jaɓata ɗum ha yewmal qiyamata yo ya ittoya miñiraɓe makko woppa miñiraɓe amen jooɗo e liggeyaji mumen jibi si mo itti o jibi ɓuurimo barke laabi ujunere jibi ne janggata nde o tawaka jibi jooɗoto e mairie ndi te ala ko wawi ala ko wawi o wawa hadde jibi waɗade mairie par ce que o perdi koɓɓil o perdi commune de Horfone yo ya cilot ala hari perdude yo ya cilot élection kay gasi ko holmo mbatta toon koko laaɓi ceer holmo mbaddata maire ma yiyata randi mbimi holmo mbaddata mbeta yejjiti Abdoulaye Wade e Macky Sall ne mbaddata ɗo campagne Macky Sall fiima ko ha jooɗe reedu makko haɓɓimo deuxiéme tour ala ko Abdoulaye Wade noddi wima gañim hande an ka gan wat sondage ma ƴeewa Bosoye no way yo maire Horfone o yaltu ƴeewa so yimɓe sappo ndewa e muɗum hay Farba Ngom hande so ari Horfone hay woto rewata e muɗum mi wiyanima noon ganduɗa hoorema maire goɗɗo Horfone o minen min toñan hay goto leyɗele amen ɗe kadi ko alerte kalanmi babiraɓe onon wonɓe Fouta onon wonɓe diaspora leyɗele mon jeeyama mi haalni on ɗum mi haltini on ɗum leyɗele mon koko jeeya so tawi on mbawi darɗon ay o mo leydi jeeyade ha palais présidentiel moɗe joddo e Macky Sall moɗe haalana ɗum yoɓe gurtu Fanayi y a 3 morts doɗel nde ɓe gaddi safal ɓe marokeji ɓe jeeyi leydi 40 ans Marsagne ɓe payi Horfonde leydi ndi ko ni waɗi ene jogui 15 milliards mo ganduɗa jig Bosoye holto 15 milliards o nanna on keeɓi hen sardi ngaji Oumoussy 15 milliards ɓe pecci nana wi note mawɓe guure ɗe hay goto wiyata kayso ko ɗo nanna milliard ko 1000 millions min gonta jab kala ko taccina Dakar neɗɗo yaha toon ene fena ƴetta bagage ha heewa nawa Fouta joƴƴina e wuuro mum hadde sa naati hôpital Agnam ala docteur moƴƴo hôpital o parani ala fof biyo yumum entri ɗon kala gaddaɗo vaccier paɗa ko Ndar sadaka mayata koye lawol hôpital Wourossogui kañaji dogata hen on ngala hôpital on ngala université on ngala laabi moƴƴi sangre nde ala ndiyam rewɓe ne jibina e sertaji neɗɗo narata fonto men ne wiymi ɓiɓɓe moon so gari ɗo ko colli jeeyata e manggo kala mo jiiɗa e jeeya limon ɗo ko halpular juuse ko halpular jeewo limon ko halpular jeewo mandiri ko halpular jeewo tamate ko halpular mbaɗowo sirage ko halpular sa yiiɓe mbaɗa ɗum bandiraɓe mabɓe jogui laamu ngu no jooɗi hen jaɓani walde par ce que yoɓe mbaɗ guese Harouna Moussa Dia goto waɗi investissement e ndema o wi ko yimɓe yo mbaɗ investissement e ndema hol guesa Farba waɗi e Fouta ko leader omo jogui milliard uji gadda 100 millions dokka ɗum wuuro 100 millions waɗi hen guesa yimɓe ndema gadda 50 millions hokku rewɓe mbaɗa jardin gadda 200 millions dokka sukaɓe so wat forage ndiyam yalta hokkude yimɓe haalis wona gandal haalis o waɗi ɗum France koye kaso mayata France hay sa neldi 3 millions compte ma bloquete neɗɗo wawa wonde leydi ka député a wona ala entreprise hol entreprise Farba jogui mbaɗa force ha mbaɗa forage nder galle ma ndusuji ne waɗi forage ndusuji jam waɗani ɗon ala forage yo naw forage galle ma ko nawa ndusuji ɓe jara ndiyam kono noon jomum ƴetta forage waɗa e galle mum nda wonani ɗum de a wawa wadde ɗum wiye yimɓe yo deƴ mbiya aɗa kumano Bosoye no didori aɗa kumano Bosoye no didori gara aɗa usta yimɓe service aji men inspecteur Djiby Sy oɗon Bosoye kaldanmi e diaspora oɗon jogui droit ji e galleji moɗon mbiye rewɓe mon e ɓiɓɓe mon kala goto fof yo wotan inspecteur Djiby Sy massivement wona hay seeɗa o fiye ho haɓɓe o yaltine diwan o waɗɗo mbaba dane o tal o faye damga ala damga hay o kaka men voilà mbaɗandi émission ɓoyata joni gasa mais hikka yimɓe hewɓe ne jogui kulhuli e campagne o so renaki ne mbawi wadde fitinaji ma woodi yimɓe arɓe toon ma haalis yaltu kono kadi ma nerviji gar toon hono no arduno toon e sahade président yano toon nde e holno jiiruɗa ɗum cikkuɗa kala fuutankoɓe kalnami kala nervi mo jiiɗoɗa toon kaɓɓe ɗum ha ɓuura buuba
minen jami ɗon kala nerwi baɗɗo pénétré e commune aji moɗon kono fuutankoɓe kaɓɓe ɗum ha ɓuura Bouba ngerte nervi yoɓe kad Dakar ko wanno état Macky Sall nde waɗa tourné ko wattata e nder Fouta aɗa andi Macky Sall nde événement Sanko o waɗi ɗo o wonko haali o wi ko wanno ɗo henno ko e mois de juin wonta wattu minenne ko wanno e nder Fouta ko nervi arde feeɓi fuutankoɓe wonta wattu kala mbiri ñamɗo guertoɗa haari nawa sa nantaki añere ma ko toon guberɗa Fouta guberɗa yumiraɓe mba mbatte waddema ziyara Fouta onon nervi ji onon min kaldata kala mo nervi jaggat toon kaɓɓe ɗum ha ɓuura Bouba ngerte kono yamiraɓe adu goɗɗum joni noon émission men gasi taw ko wasiya farude ɗum e dendagal population Sénégal kono noon kadi e ɓe ganduɗa jeeya koye commune manam o hoore fonde so tawi aɗa wasiyoɓe aɗa jertinaɓe caggal koye campagne faya koye élection ngaji faya wasiyata mo ganduɗa hakkude kilifa e population mum holko wona wasi amen ko kamɓe foof yoɓe jaaɓe gotoniya inspecteur Djiby Sy wasi amen min jiiɗa haare min jiiɗa helde min jiiɗa bonnude min jiiɗa ƴettode min jiiɗa toñde hay goto toñmi so mawni ceerno men ceerno Bocar Alpha ene wurno ɗiɗo bandiji natta Fouta ceerno Bocar Alpha sene wurno ɗiɗo bandiji natta Fouta ala ko ɓuuri min mettude enen jaaɗo janese ceerno Bocar Alpha Fouta ko lewru fawi hen ɓe mbaɗi uddital hôpital mo ganduɗa ala hay leɗɗe waɗa uddital ko hoore fonde ɓe ndewi ɓe tawi ɗon Babou Mouye dari ha ɗo joni président de la république alani e galle mamiraɓe meɗen waɗani duwaw ceerno Bocar Alpha ala kaɗɗo noon so wona Farba Ngom en wawno widemo ceerno Bocar Alpha ko ɗo omandi ko ɗo jeeya ara ya galle makko mbaɗa duwaw jolfuɓe no maayi ɗo jamma ñalawma ɓe kuɓɓe otoji mabɓe mbaali e galleji men ɓe mbaɗa janasi mbaɗa duwaw khalifa ɓurɗo mawnude nder Sénégal hande ɓurɗo duuɓi ko ceerno Bocar Alpha ko hen jeeya yalta aduna président de la république rewa ɗo hoore fonde daro garage Farba Ngom no wonde mo hay wi ɗum ya duwoyo ene hurbi ɗum yo ya ɗum tagi hay Babou Mouye en jahani Agnam ɗen mettanayi amen ha joni minen komin fami ko hen min jeeya min beltaki e ɗum min beltanta min jaafaki Farba Ngom e ɗum ha yawmal qiyamati min jaafaki mum min haali Allah jarama eyi so tawino ko neɗɗo goɗɗo wonno ɓe jahata ɓe mbaala e galleji muɗum ɓe koye mabɓe no tuute te barke o fof yalti ko ɗon ɓe garannoɓe ñagode ɓe haade mabɓe gonani haydara OFNAC noon no jogui liggey OFNAC no jogui liggey OFNAC am nguen liggey mo reyyi ha halis Sénégal jeexal nañ ko so biir Fouta halis Sénégal gasnama money of Sénégal is finished in Fouta l'argent de Sénégal ils sont distribués l'argent de Sénégal tout c'est gâté Farba Ngom nan ƴetti xaalis ene sara yimɓe ene wiya yimɓe ko guertoɗe ene wiya yimɓe ko buubi ene ƴetta kalisaji ne weddo e yimɓe so ɗon jiiɗi jaam nangue ɓiyon hande way kono wino hakkude Moussa alayhi salam e Firawna Farba Ngom woni Firawna ha Djiby Sy woni Moussa alayhi salam non ceerno Aliou ar winan toi aussi non war winan quand même Farba Ngom mais Farba kilifa woni Firawna non Farba kilifa ceerno aɗa andi ko firti Firawna Firawna ko lefol ko ɗum lefol lefol a kono ene so wiyama kanko hande o jogui ko lefol Firawna dictateur yagal ene waɗa ko weela e nder yimɓe Firawna wiyete ko Ramses 1 sa yimima ko Firawna ko systéme Firawna o gollata ƴettude corrompude yimɓe kala corrompowo yimɓe ko Firawna Djiby Sy ko Moussa alayhi salam nde ummi Madiana nde ummi Misra o fayi Madiana o gonni galle annabi Souaib Djiby Sy yeehi Louga yeehi ganduɗa hoorema Kees woni Madiana o arti ganduɗa hoorema e Misra omo joguɗo yolde majum e ndiyam bahrul galzum cangol jalañol ɗon o yolte Allah jarama jalañol ɗon woni bahrul galzum ko ɗo min cabbimo min totti Djiby Sy sawru o joofomo wona pom hamano ƴifo kala ko ɗo